الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله. ومن يقنط أن مدفتي من كن إماد لله الله ورسوله دفتين لا الله وتعمل صالحا قل مجد نؤتها من دكدم أجرها نجبدم مرتين لا بديد وأعتدنا لها من فرنم رزقا أرزق كريما تدد الجنة يا نساء النبي إيه مرة ونراد الله لستن أن لا تاكك أحد قدن بين هاي قوت من النساء رو هاي قوت أن نندان إن اتقيتن سردك سأم كولي الله أنن قولي مونر جبدي فلا تقضى أنا هرن جنكنا بالقول كنغل واندريو بوربه فيدمع الذي دمنا آن في قلبه مغندا إنه برد ممردنا في قاب وقلنا صدن كالته قولا كنغل معروفا مجل هرن جنكنا ده كنا كالي كنغل مجل كم وربه كال دمون هر كال نيد من كنغل بلدي كنا هر كالي كدي كنغل مجل لو بون ينن هر كالي كنغل بلدي كدي وقرنا نيبته في بيوت كنا يفودي من نيبتون ولا تبرجنا هرنجلته فن تبرج يرجلت قول الجاهلية الأولى مجنا بأدناب لونا ريو بأدن أيوة سبين نوكو توداج من بيننا نورب نريو من جول بتبدني ونون وانو أدن هاد الإسلام أرد الإسلام أرد إتدم حالا بدم أتي جوني كذي وربنا يدوم وأن الله ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها فأقمنا الصلاة نيبي جولد وآتينا الزكاة تتيا سكال وأدين الله دفتد الله ورسوله دفتد نلاد الله إنما يريد الله أيك الله موي ليذهبك هوانا وأنكم قاما الرجس بكار أهل البيت إيه منصور نلاد الله صلى الله عليه وسلم إيه مرب نلاد الله الله موي منكو إتدي مودن كالك ويتي بكار سوني مودن ko wi non anani de dewe Allah e hulde Allah ko sababu labde neddo wana dum boccite neddo e tuudi gofi amani da harata ma artikabihi al maasi fa huwa dalun kazzabun bidana laabi tan wada ko boni on ko pena ko majju mi ko majjudo peno ala laabi kay laaboni laabde ko laabde bakkat kala laabde bakkat ne laabi kono am bandini siwlistan bakkat ne wi dut sawi ala laabi asenti min ala ban an burde adun fo am burtunude بسم الله واذكرنا جانتو de ma yutla ken dursite fi buyuti kunne cuudi mon hanane ken jangte cuudi mon kalete min ayati llahi qur'an allah wal hikmata e sunnaji inna allaha allah non kana seran ladifan ko ne wani do jiyaal makko khabiran computer dendangal tago mum woni sababu odo aya jipade rasul sallallahu alaihi wasallam rewbe makko en jom suudu mo jogi debbo ni wiye ummu salamata kewdo namdade mo non on are makko wi ya rasulullah an kam joomi men o holko alhaali mudum kanko haala tan ko warbe e deftere makko minen worewbe meeda haalde e min cikki ma to minen ko min gollani ko mojji ma to ko dum Allah jippini ayo Allah wi innal muslimina julbe warbe wal muslimati e julbe rewbe wal mu'minina gongdinbe Allah rewbe warbe wal mu'minati gongdinbe Allah rewbe wal qanitina doftibe Allah warbe wal qanitati doftibe Allah rewbe was-sadiqina gongdube limanagal mon warbe was-sadiqati gongdube limanagal mon rewbe was-sabirina munbe e daftare Allah warbe was-sabirati munbe e daftare Allah rewbe wal khashi'ina yankinani be Allah warbe wal khashi'ati yankinani be Allah rewbe wal khashi'a anani wal mutasaddiqina be ganduda ko sakkotobe warbe wal mutasaddiqati sakkotobe rewbe was-sa'imina horobe warbe was-sa'imati horobe rewbe wal hafizina furujahum warbe renobe farjiji men warbe wal hafizati rewbe renobe farjiji men ga ko harande waz-zakirina Allah katiran warbe be ganda enen jangto Allah ko heewi waz-zakirati rewbe be ganda enen jangto Allah ko heewi be do pop addallahu lahum Allah fodani be do maghfiratan kafrangal wa ajran jabdi aziman mawt de ko debbo go fofoti amadu
bange dem goto ene jogi moƴƴere nde o jogi so debbo rewi Allah ene yoɓe hono ko gorko so rewi Allah yoɓete ɗum tan Allah yiɗi haalande wa zakirina Allah kasiran wa zakirati zakirina noon foti ko anani kana min tasbihin aw tahlilin foti ko cubhinade walla ko la ilaha illallah walla ko alhamdulillah walla ko salatu ala nabi faami fof fode fof ko zakirina janggude qur'an en wal kasrat non mukhtalifatun bi ikhtilaf al askhas kewgol ngol non en luutodiri sabu luutodirgol yimbe wana fal kasrat fi haqqil ammati wa amma enen be gona wadiya be gona hay hunde be bange men kewgol qalluha salasa mi'atin sen badi temettati salatul fati wala temettati alhamdulillah wala subhanallah wala la ilaha illallah ena wayna fuddima wa amma muridina yibbe yettade Allah hangande haqiqi ben be ben ko ujunnaaje 12 mbadata o fi haqqil arifina non to bange andube Allah be ben kam ko adamu khuduril ghairi ala qulubihim ben kam zikru zakirina Allah ko kala ko wana Allah jolata e berdum men woni arifu billahi wi ibn faridi ko walaw khudrat li fi siwaka iradatun ala khadiri yawman kuntu biriddati ko walaw khadrat li so jolani kam fi siwaka do ma an ko wana Allah an Allah ko wana an Allah so iradatun muyande so muyande jolani kam taw wana an Allah ala khadiri e do mijam nyawman nyalama gotan hayso ko nyalama gotan mi joodi ma tan mi mijima ko wana Allah hukim tibiriddati mi nyaawama jaftidini so mi joodi ma tan hayso so mi mijima ko wana Allah mi jaftidini o ibn farid on de hebi do ko Diallo heban walla dum mi jo ko hebi Allahu akbar min ciesi de ma to wa ma kana lil mu'minin hananani juldo gorko wala mu'minatin hananani juldo debbo idha qadallahu satawi alla nyaawi wa rasuluhu enelado mum nyaawi amran fi taganaki juldo gorko o e juldo debbo an takuna lahum la tanto dumen al khiratu sum min amrihim e fiyakumen sumgo lutungo yemirore alla e yemirore nelado alla dagaki juldo kay e gorko e juldo debbo so tawi wiyama Allah wi nelaado Allah wi hankanti an angani ala summa dum woni kalden min en kaali dum hanki walla andi biiden nelaado jamno be bela e sikkude ko nelaado jamani ko hoore mum neke nelaado fantin ko Zeyd tagal ndebe anani Zeydu nelaado humano dum adan ko ummu aymana barkatul hafsati bintu sha'labata bunu hasan kana li abdullah ibn ubay ndoli abdullah abin nabi sallallahu alaihi wasallam ko ummu aymana ko kordo abdullah faamuna sallallahu alaihi wasallam wonno jonnon wiyama ko bamako rimdinoma kanko ummu aymana wiyama ala ko nelaado Allah hoore mum rimdimo kanko ummu aymana ko wuuri non caggal nela sallallahu alaihi wasallam non wiyama ko lebbi joyi won wiido ko lebbi jeegom o jibinani non Zeydu Usamatu bun Zeydin jibina Usama non jibina ko caggal nelaade nelaado Allah duubi tati ko wi ala ko caggal nelaado Allah nelaade duubi joyi joni noon caggal ɗum noon o wi kanko Zeynabu o wi nela sallah tan min komi ɓi gorgol ma fala ardahu li nafsi anani mi welanakamo hooram ala mi yiiɗa o resami wa kana noon bayda un jamilatun wiyama kanko Zeynabu ko debbo jooɗo danejo tan Zeydu noon ko sawda aswadun ɓalejo kurum ala o Zeynabu noon wimo ala min mi yiiɗa o eddi noon ala hankandi hankandi haade Allah naati hen ɗan hankandi gasi kono mi yiiɗa o Allah non wi wa man yasillaha kalamu wofi Allah wa rasulahu wofi nelad Allah faqad dalla o kay majji dalalan majjere mubinan feñje nelad kisa humanimu e Zeydu tipi o tenga non men kelleje sappo kange e capanɗe jeegom mbuuɗu e khimaran kala
ko dira an e meken o min hafatane melfe woni dampe o 50 muddan e capanɗe joyi muddu min addaami e capanɗe joyi muddu tamaroje ɗum o tenga faali na faami ngande wan saha noon mbiɗen Zeydou ari caggal ɗum noon nde nelaɗo humanimo e Zeydou ɓe gondi summa waga basaruhu baada hinin caggal dumunna tan guite nelaɗo Allah yane makko o waga fi nafsihi hubbaha yane nelaɗo Allah yiddemo kanko Zeynabo o fi nafsi Zeydin karahatuha Allah weddi e ɓernde Zeydou ancude debbo o summa qala nabi sallallahu alaihi wasallam uri o ari kanko Zeydou o wi nelaɗo uridu firaqaha min de mboɗi serde Zeynabo fa qala nelaɗo Allah wimo amsik alayka zawjaka joggu e ma jom suudu ma joggu to ser Allah non honon Allah wi Allah wa iz taqulu to mane biyan dalil de wonande on an amallahu alayhi ma Allah nemini wonande dum l'islam wa an amta alayhi an nemin da dum hol dum wonde masalan wiyama ko dahanodo ana ila salam sotimo ko adini nelere dum rimdini woni himo biida ma amsik alayka jogito e ma zawjaka cuddido ma biida non mbiɗama wattaqillaha hula Allah jaggu joom suudu ma hula Allah wallahi Zeydou dañi Zeydou de dañi Zeydou ko maccuɗo haale e Qur'ana sahabaɓe Aboubacry forde kalaka e Qur'ana hay annabaɓe hewɓe kalaka e Qur'ana te kanko Zeydou ko maccuɗo haalama e Qur'ana te kadi Allah wi kadi moƴƴanimo kadi kañum kadi haali wi moƴƴanimo wallahi dañi nde o yinno nelaɗo Allah ko dañi de andi mbiɗen pamma ko en gartu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam enen ngari soddemo woni fihi tasmahu balilladhi fi siyar ko woni sira ko haala e sira ko anna khadijata istarathu ko yumma khadijata sodimo temedde nay mbuud summa wahabatu li rasulillahi hokki dum ni sallallahu alaihi wasallam wa hada shira'u su anani de suwira walla suriya woni mbaadi woni ngudo coko woni mbaadi ni ngo illa huwa kama fa huwa kana hurran wana ɗum ko mbaadi tan kono ko dimo wonno de annahu lam yakun riga bisiba sabu ndaago ala maccugago masru'an lawɗinaka li kawnihim ahla fatratin sabu kamɓe ko yimɓe fatra diine ala saka on saha wiya ko maccuɗo donc Zeydou wona maccuɗo wa hum najuna laysa fihim harbiyun kamɓe ɓe gona harbiyankoɓe wol ulama arafu riga bi annahu ajzuhu anani anduɓe noon gandiri jiyago tan ko wonde so jomum ronki sotta tan gasi ko jiyaɗo sababu hol kufru ɗum woni sababu ko wonde kefe wana eyi ruwiya anna ammahu laqabahu yawman ndo laqiyahu yawman bi makkata wiyama bamma ko cawdiɗo hawre makko ɗon go kanko Zeydou e nder makka fa arafahu andimo wa dammahu ila sadrihi jaggimo fimo e becce mum ɓuutimo wa qala lahu wiyanimo liman anta holmo gonduɗa an qala li Muhammad ibn Abdullahi fa atawhu ɓe garene laɗa wa qalu hadha ibnina faraddihi alayna o ɗo ko ɓi amen totti min ɓinguel amen ngel fa qala nelaɗo wimo iradu alayhi garde e makko fa in ikhtarakum so suɓi won fa khuzuhu nangem so tawi subaki on bismillah fa ba'asa ila Zeydin nele Zeydou ari fa khayyarahu nelaɗo sumnimo wimo bamma en nani mbi jaada e mun walla keddaɗara huɓuran ma fa qala ya rasulallah ma akhtaru alayka ahadan an kay hakku an hay goto e taga ɗum suɓata koye dow ma an tan ɓuranimi babam yo nenam yo foof an ɓuranimi min kay mi suɓata ko hay goto e dow ma fa jazabahu ammuhu aywa bamma ko cewde fooɗimo wa
وقال يا زيد اخترت العبودية على أبيك شبيدا كو ماتوغاغو ادو بامما تشوندير وقال نعم يا أحب إلي من أن أكون عندكم من وانا ماتشود mi wara do hame maya burni mi wondude mon mo wonadimo زيد ويما جابي دum bakar fatabanahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nela do ni himo ko ma tawde dum nafi mo de tawdi inna ko nana haale quran bi tawaka nana janga bo jamma nyalaw on ko dañi de ha Allah wi wa idh taqulu tumani biyan dalil ladhi wanande on an amallahu alayhi ma Allah nemini wanande dum ma Allah rukki nema wa an amta alayhi an nemin da dum am sik biida mo jogita alayka ma zawjaka jam suduma biida wattaqullaha hul Allah horasera Allah wi wa tukhfi fi nafsika an lan Allah ada suuday horema mallahu mubdihi ko Allah jogori fenyinete suuday horema ko Allah fenyinta Allah fenyinta ko ma resmu ha Allah fenyinta ko ma te an dum nane der bernde ma dan ni reste mo ko suud hal yofu yo ser wa takhsanna sada hula yimbe be hada wiide arsi jom suudu bi wallahu Allah kay ahaqu an takhsahu sada hula Allah kay Allah buri hande kula dum wona wallahu Allah ahaqu buri hande an takhsahu de kula ta dum sada hula Allah on sahanon Zeydu serimu edda gasi Allah haali ko jogori haalda Allah wi falamma gada zaydun de zaydu seeri minha de falamma gada zaydun de zaydu gayni minha e debbo wadaran ko wiyete haaju Allah wi zawwajnaka ha min kuman mamo zawwajnaka min kuman mamo kanko debbo nela humanimo فدخل النبي عليه الصلاة والسلام نلا نادى مكو بغير إذن تو هاي غور تو بيرك كمالغال هاي غور هاي غور هاي كمال هاي غور نودا كو يارو نلا نادى مكو نين هن نيمين يبي تيو مبرو كاج نوني لا أقدر ولا صدق تنجلا كمال الله وهذا من خصوصياته دو كيري إن الله صلى الله عليه وسلم التي لم يشاركه فيها أحد هاي غوت رندان دم أو مرتبة إن الله إن لا تنجيدم هم رست دبو تو هم ناك تنجلا إن لا تقول جيدو كدارا بالإجماع وكان تزوجه به بها سنة 50 ويامن الله سنة رسمه يتعند جويبير من الهجرة فرقه وقيل سنة 30 ونيوتيتان تكبير فرقه وهي أول من مات بعده صلى الله عليه وسلم ويام ريو مكفوف ودو أري مايد من زوجات ماتت بعده بأسر سنين دو بسبو شغل غورنا من الله لنلال ماي دو بسبو ووست شغل وأبيلهم نوانا كم بريو بميدي نام دادمو نبيم رسول صلى الله عليه وسلم قال أمين قرر أم أباد مساماي ويقول من جود جنغ فوف وان أتو أبادم budo wonde karesiri kanko don buri wonde karesiri kanko aji e baade wala hande o mayde o mayara minal umri to bange ngurdam 50 do salasa wa 50 sanatan o mayara dubi cafande joyi e dubi tati wa kana taftakhiru o ma on wasatono ala azwaji nabi rewbe nelad Allah wa taqulu mo wiyannobe zawwaja kunna ahali kunna onon fo humani on enelad Allah ko warbe mo ko jinnabe modon wa zawwajani Allah minan humani ko Allah min fawqi sab asamawatin anani de e dow asamanuji jeedidi to kumanaɓe wa kana taqulu lin nabi jaddi wa jaddika wahidun min tana me tane ko gortan an tane ko Abdul Muttalib tane ko Abdul Muttalib Safiyatu bint Abdul Muttalib mi anne ko Abdullah ibn Abdul Muttalib walaysa min nisa'ika man hiya kadhalika beedo mabbe mum ala mun jidda tan sona min ko wa gar an ka hani kallahu ay humani kam ema Allah wasafiru jamo o fi zalika jibril jibril won jamo hakku men ay gor dañan dum wal on nyammini be tew yimbe ha kaari hay mo goppi walam yula min nabi ala ahadin min nisa'ihi kama awlama ala zainab o meeda wadde yange rew makko hono no wadiri yange e Zainab o yange mun mawni
allawi zawwajnaka min kuman ma e makko likay la yakuna hade latanade alal mu'minina julbe harajun bakar fi azwaji e resbe rewbe adi iyaihim noddabe mumen ade anani de rewbe worbe joftintebe wadbe be jibinani dumen andi neddo joftinede mo jibinani dum addanta wana biiden neddo harmi resa ko debbo bium kay mo jibinde en so tawi goddo ittama tan joftinama yi hafaz aliou hafaz wiyama aliou hafaz so aliou resi hatta hafaz res ari jibin hafaz resan aliou ko ma neddo jibin ma sa resi harmay mudum kono debbo biye cawniide sadi tan resat ko hayda Allah wi wadiri non ko bele enen aroyobe be se en badi dum wasa wadde bakkam woni li kayla yakuna hada la tanade alal mu'minin e julbe harajun bakkar fi azwaji e rewbe ad iyaihim noddetebe mumen noddetebe woni joftintebe idha qadaw so tawi be ngayni min hunna e rewbe wadaran haaju wa kana sera amrullahi nyaawore Allah mafqulan ko gollete ma kana ala nabi ala iduna Allah min harajin bakkar fima faradallahu e ko Allah dangnani lahu walande sunnatullahi ko sunna Allah anani way kono sunna Allah way kono sunna Allah alladina e ben khalaw bennunobe min qablu ko adi annababe bennunobe ben jaanyana dewle kanko annabi onon mo yaanyana dewgal wa kana serani non amrullahi fiya ko Allah yamirore Allah hono golle Allah kadran ko anani de ko nyaawore makduran de ganda ko nyaawetende mo nyaawore nyaawetende bismillah anani alladhina nabiyan yuballighuna bi enen jettina o dabale ene jettina risalatillahi nela Allah wa yakhshawnahu ene kuli Allah wala yakhshawna kulani ahadan hay goto illa Allah sawana Allah kulani sawana hay goto ko Allah kuli kulani bibe kala wa kafa billahi yoni Allah non hasiban deno golle ma kana muhammadun gande la taki muhammadu de aba ahadi o bamum hay goto mi rijali ko warbe won hay goto e modon nelaado Allah jibinani ليس أبا زيد أي والده فلا يهرب عليه تزو جدا لمن الله من نلاد الله كي رسول الله كون نلاد الله خاتم النبيين كوتم مد النبات أي غور أرثا تشغل مكو فلا يكون له ابن رجل بعده سب هاي النبي هاي بي غور كهدرا تشغل مكو لي wonno bi ko seddi mo caggal makko wonal annabi te Allah jabata annabi ala caggal makko dum non biddo debbo heddo biddo gorkam heddo caggal makko biddo makko ma yata ala do gorko heddata de wona annabi Allah jaba ibere on umonno o jogi worbe ko tartan Ibrahim ay alqasim ya tayyib be do maayi goto bo maayi gile helli faak ginden maayi وكان الله سيران الله بكل شيء كلهون يهون أليما كوغندد يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غوغني بالله واذكروا الله شفتري الله ذكرا شفترغل كثيرا كيوغل وسبحوه شني الله بكرة صبح وأسيلا كثير والذي كان قول أن يصلي عليكم وإن يرمون وملائكته ملائكة جمكن إمسنا ليخرجكم بلا ويلتنا من الظلمات أماد كيفر إلى النور فيوري مناك كان لاتي مع الله بالمؤمنين اجول بخيره من كجرفتون تحيتهم كوف جولبه امراد الله يوم يلقونه نيلام بكوري الله ادمغال ملائكه سلام في سلطان فادلهم الله هبلني باجرا جبدي كريما نغدا كو تدوني يا أيها النبي إيه ما النبي إننا منن أرسلناك من لي مشاهدا كاسيد إخوان لدى إدومم والله بين لدى إدومن دي كاسيد ممن ومبشرا كابلتنا وكالا قوم إنما إناد الجنة ونزيرا كاجيرتنا وكالا بين دوا إناد جنغل ودائيا كان الدو إلى الله في ورد أفتاد الله بإذنه يمر الله وسراجا كالم فكي منيرا نور وبشر المؤمنين ويلتن جود بأن لهم أنا وعد من الله تعالى فضلا ɓural kabiran mangam wala tuɗil kafirina oto ɗofto hefereɓe wol munafiqina e nafiqeɓe soɓe gaddi kono luude sariya ma oto ɗoftoɓe wadda a woppu asahum to e ɗeɓe mbaɗanmaɗe kala caɗele ɗeɓe mbaɗanma hoto yofto ana wo tawakkal alallahi wakkilo e Allah Allah woni deyanowoma wa kafa billahi yoni Allah kay wakilan boyleteɗo fiyako ya ayyuha alladina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah ida nakahatumul mu'minati so tawi on ndesi rewɓe julɓe summa ɗallaqtumuhunna ceerɗon
be min qabli ko adi an tamassuhunna ne mematon be so tawi arisi debbo julda humana may mum aswa nadude mudu Allah nyaawi cergal joli caggalde kumana don fa malakum gande alana on kay alayhinne be rewbe min iddatin ten e edda ta tadduna ha mo be eddinto debbo eddinta ko awde be naddani kay eddala sa humana may debbo hay so woni duubi sappo tawde on nadda on ciiri tan o yalla on makko jala on edda ala do bi fa malakum alayhinne min eddinta tadduna dum non so tawi dum wadi fa matti uhunna ndax mitede tawde ne kumanta don e mabbe de on kala no ten ko nikahu tafidu wonno ten ngala sa humana may debbo ten kala Allah nyaawi cergal do ko dokuda do woko dokuda so tawi non ten kala be cer ten kanko di dum sokalan ka rokam go sarrihuhunna ceere be goppelaabe majje sarahan anani de cergal jamilan jongal e ornebe urgol jongol woni goppelaabe be jahata olor ala sa tawi anati yide debbo dakiya woni wasarrihuhunna ornebe kambe rewbe sarahan orgol jamilan jongol e khallu sabirahunna goppelaabe be ghairi idrarin tawlurlugol ala ya ayyuhan nabiyyu ma annabi inna minen kay ahlalna laka min dangnani ma azwajaka rewbe ma allati na ben atayna be dokkulda ujura hunna jobbi men kala debbo mo tengda Allah wi aduna o ko min dangani ma kala mo belda res wa ma malakat yaminuka e ko jeydum nyaamo ma kala ko nyaamo ma halfi kala koddo mo jidda taro fof min danganima imma afa Allahu alayka e ko Allah addan ma kala ko Allah addan ma ummarade hefe ko ndaagu en wayna safiyata en juwayratu en beedo ko banati ammika min danganima bibbe masalan anani de gorgolaabe ma bam bibbe bamma en sawdibe kala mo jidda res ene daganima wa banati ammatika bibbe e ganda kadi ko gorgolaabe ma bibbe gorgolaabe ma min danganima wa banati khalika bibbe kawma en min danganima ko banati khalatika e bibbe yumma en sawdibe no enen ni tan on danganama allati no ben hajarna ma aka non anani feddube ma e yumma en sawdibe ferbe jaade ma be bamma en sawdibe ferbe jaade ma kawma en sawdibe ferbe jaade ma fo mi danganima ya rasul be teraabe be ngala hen fami be ferade fof woni makka ton arasataɗo wamra'atan mu'minatan e debbo julɗo fof bawɗo wonde in wahabat nafsaha so tawi rokki hoore muɗum linnabiyyi annabi o in arada annabiyyu so tawi annabi o muuyi an yastankiha hande resatamo so tawi nelaɗo Allah yiɗi resdemo eywa resamo tawa tenge ngala debbo tan wiya nelaɗo Allah mi rokkimo hooram nata suutan ala no enen ni an so debbo rokkimo hoorema ala sago mbaɗa rugo dinar nelaɗo noon hay ɗum watta so debbo yi rokkimo no ɓenninde suutan Allah wi dum khalisatan laka ene laaban ma an tan min dunil mu'minina o wana julbe be julbe ngala hen hay debbo hay gorko goto juldo hay wa masalan dagnanaka so debbo rokkima hoore mum tan hurto taw ala wada ala on ala hen an tan jeeyi Allah wi qad alimna e min gandi ma faradna alayhim ko min parle mabbe kam him to bange nyaawoje rewbe mabbe min gandi ko min parle mabbe an ajiita e mabbe be burtinta rewbe nayo be bawa resde debbo so wana bamuhuma dago ta ko dewgal so wana tenge bade gasi fama malakat aymanuhum walla e ko jeydum nyaabe mabbe ko wayno be cooda kordo walla an halfuno kordo gila adan en dagi njaaba ko hayda sa awaabi sa soodi de kordo walla masal anani de walla ara jogino kordo walla bamman jogino kordo en dagi njaaba dum walla so tawi kadi ko kardo kefere wonno ko majusi yanke walla dewo jalan ha on kordo kadi so tawi ko on arema a laftintoma ko adiri jabatamo kordo mo ganda ko dewanno jalan joni noon Allah wadi a soodi dum walla halfi dum walla ko an halfuno dum adi tarade dum alay sago laftinde ko adine mondo ton Allah wi wadirni ko li kay la yakuna har latade alayka ma harajun bittede garasde wa kana Allah serani Allah ghafuran ko jafotodo ay wa kala ko satti rentade Allah ko jafotodo rahiman jurmotodo Allah wi turji sa wela lelna woni nemna man tasha'u mo belada min hunnay mabbe o do yonta hande Allah wi danganima ko jonta hande o goppam paya ponnodo yontere jango Allah bo dangama anela Allah an ne dagar o yontano hande
kañum fonno yontede mbiya min hande jimmi yontiri suudu kaali fata to alwin dangan ma turji man tasaw o tu wi tappa ilayka feedema man tasaw kala mo belɗa e mabɓe mo jiɗɗa e mabɓe fof sa iɗi gadda ɗum toujours ma wa man ibtagayta on mo ɗaɓɓuɗa kadi mimman azalta eɓe pollunoɗa ɓe wala junaha aleyka joni oɗo yontano hande mbiɗa a yiiɗa yontede to makko hande jiɗɗa yontede ko suudu kaali a faati toon janggo e jaam joltanima artude ko mo goppunoɗa ga o sa yiɗi artu Allah wimo dangnan ma an goto noon eneni ngala hen woni womani ɓe tagayta on mo ɗaɓɓuɗa mimman azalta eɓe pollunoɗa ɓe fala junaha aleyka bakkar ala e ma e ɗum zalika ngoɗo sumgo adana ɓuuri ɓallade an tagarrande ɓuɓata ayunuhunne guite mabɓe wala e hasanna ɓe mbasa sunade wa yardayna ɓe beele ima atayta hunna kala ko dokkuɗa ɓe kullu hunna kamɓe foof wallahu Allah noon ya'lamu Allah ne andi ma fi qulubikum ko woni e ɓerɗe mon onon worɓe ɓe to banggue oñade e rewɓe ɗum waɗi Allah sumnan ma an nelaɗo Allah on jiɗɗa fof wa kana Allahu latima Allah noon aliman ko ganduɗo tago makko aliman muñɗo yo andi rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqulu allahumma inna hadha hazzi wiyama so yontama suudu debbo so yalti oye joomam ɗum ɗo woni gaɗalam fima amli ko jeyanmi hoore ko mbawmi horgade ko e koyɗe ɗe fala tu akhirni fima la amliku oto nanguiram noon komi jogaki komi jeeya ko wonko jeeya ko ɓernde ɓerden jogui tan mo ɓurata yidde wona ko yoto Allah nanguira ɗum wattafagal ulama'u ala annahu salaw kana ya'dilu baynahunna fil qismati andu fo ne kawri ne laaɗo Allah ne feccanno fecce jontande e nunɗal hatta mata o may ghayra sawdatin so wana sawdata noon fa innaha yumma sawdatu wa habal laylata hali aisha radiyallahu anha wa yumma aisha ittino yontande mo hokki yumma aisha sawdatu yumma sawdatu ittino yontande mum hokki yumma aisha kañum kam andi sharia ne jaɓa ɗum wona mbiɓe hayso ko rew men ɓe so tawi joni ko nawlira so dayi debbo welama wiya walande ngo mbalanɗa suudam ngo wa suudu kaari en hay kono so tawi ko gorko rokka so tawi o rokki ko gorko o walana makko ala droit yaade banque goɗɗo kono o rewata ko normal tawi ɗon ko gorko o tawi ko debbo o noon rokki ko goɗɗo so yonti so yontande debbo yonti ko toon waloyta faami so tawi rewɓe ɗiɗo nanɗo walla rewɓe tata nanɗo hen goto itti yontande mo hokki gorko o ala droit wiide tawde rokki mo yontande hande koɗo beela mbalami ala ko normal tan so tawi noon o itti ko yontande makko o rokki goto e rewɓe he so yontande makko yonti ala soko toon waloyta mbiɓe goto fof balɗe ɗiɗi yontata noon rewɓe ko nayo o wi yontandema hokki kumba so ñande yontande ma fof kumba walanta so weeti so kumba yonti yontede kala yonti to faami nde yontande ko yontande oga yontande amnata oga hokki kumba ɗum ala ko mbawɗa e ɗum wona faamino nde faamide nelal Allah ne yañana tan no wela foy wat yimɓe turji man tashaw an nelaɗo Allah aɗa nemna yontande mo belaɗa e mabɓe wo tuwi ileyka aɗa tappa kadi fewde ma min hunna e mabɓe mo belɗa man tashaw sa itti oɗo hande yontande mo fulli a waali suudu oya sa welama kadi garta ɗum woni woman ibtagayta on mo ɗaɓɓuɗa mimman azalta e ɓen ɗo pollunoɗa baati ala a folli o hande walano mum a waali ndu to suudu janggo e jaam a welama kadi so mbiya mo pollunoɗa o fatata mum ala baati wala junaha aleyka bakkar ala e ma ɗum zalika sumnede nde Allah wi adana ɓuuri ɓallade anta garrande ɓuɓata ayunuhunna guite mabɓe wala e hasanna ɓe mbata sunade o yardayna beele ɓe beele ma ate kunoɗaɓe kulluhunna kamɓe fof o dokkuɗaɓe ko fof ɓe beele Allahu Allah noon ya'lamu ne andi ma fi qulubikum ko wone ɓerɗe mon Allah ne andi ɗum majjani andi yumma aysa ko kiran noon joni ma to o wi mboɗo hiranno rewɓe hokkoɓe koye mumen worɓe debbo ne hokka hoore mum de gorko o de kam
o mo ira caggal ɗum Allah tellini ayi e maɓɓe mo belaɗa fof sa yiɗi mbalda e mum sa yiɗi goppa welma fof taala Allah wiimo toon an o belaɗa nanga o belɗa goppa o belɗa ceera o belɗa gonda kasi ala kullin fof aɗa yañana wa kana Allahu serani Allah aliman ko gandu tagomo ko haliman munjo Allah wi noon caggal nde rewɓe cuɓimo kanko nelaɗo Allah en kaalin ɗum hanki rewɓe jeenayoɓe nde Allah sumnimo sewno rewɓe cuɓimo Allah wiɓe Allah wi nelaɗo mi winoma kala mo belɗa ya res kono laata hillu laka daganta komo annisa o rewɓe min baadu caggal ɓeɗo jeenayo hankadi caggal jeena wiyaɓe hankadi gasi ay debbo goto res wala anta baddala bi hinna dagota kadi gostitoɗaɓe min azwajine worɓe e rewɓe woɗɓe ceeraɓe gadda goɗɗo ala Allah wi ala kamɓe jeenete kamɓe gurtema kamɓe maytema walaw a ajabaka hayso haawima husnuhunna jonda mumen hayso debbo ko yuuɗi ko fof so hokkima hoore mum hoto res faami illa ma malakat yaminuka so wona ko jeyi ɗum ñamoma wiyama noon caggal ɗum o jeytoyi mariyatu yumma mariya o halfi ɗum o gondi o jibidinemo ɓiɗɗo no wiye ibrahima o maayi koye gurdam nelaɗo Allah sallah sallam wa kana Allahu serani Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde raqiban ko denowo ya أيها الذين آمنوا إيه مودون قول الله لا تدخلوا هتناتي بيوت النبي لا الله إلا أن يؤذن لكم سوانا جمير دون سوانا جمير دون يو النار إلى آمين يودي نيام دي ناتون غير الناظرين توانا أن دون قول فاندي إنا هو بندقول نيام دي فاند دي نيام بندقول وانا انغارا كي جيلا برمن تغيرن ها دفته دون كأتي ها بندا وانسا هندو دون غارون نيامون وانا الأر أرفاد ها بندا غير الناظرين إنا wana aɗa fade ɓandugol mum woni sababu o kono Zeynabu bintu Jahshin kanko nelaɗo Allah nde o resi Zeynabu bintu Jahshin ñalammo o resi ɗum o on jamma weeti o waɗi yange o waɗi dammuwol sahabaɓe ngari ñaami tew ha kaari tew e mburu ha kaari jooɗi noon gone lamminti donc kayo jaha kanko nelaɗo o yiɗi ɓe jaha ɓe jahani nelaɗo Anas wi nelaɗo ummi wonde mabɓe ɗon e suudi he e nder damborde he ɓe goni ɗon ɓe goni ɗon haɓe tampi nelaɗo wonɗon yiɗi ɓe jaaha ronki yeehi ummi fay heede suudi umma Aïcha e yaade Anas wi jeeyi min jaadi min goni suudi umma Aïcha min tampi min garti kadi min jooɗi kadi min jodde mabɓe kadi ha ɓooyi fof ɓe jahani eɓe lammina tan addu jalɗine ngulla tan ɓe guldan ka taw ɓe jaha kadi kanko nela kadi rutti kadi fay kadi suuɗi mum Aïcha kadi dari caggal ɗum arti o tawi ɓe jeehi o wi yomi jaha Allah no wimo wiɓe kamɓe sahabaɓe la tadkhulu buyuta nabi wa naate cuuɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so woppino ɗon tan kadi ko hoɓe naatɗo tan ha darga dara wona wi illa an yuzana lakum so wona yamire on naatgol on naddama on mbiyama yon naaton faami wona hay kaɓo kana mbiya hoto neɗɗo darote nabi yeedi to mbiya hoy illa pour illa o ande woko heddi ila ɗa amin fewde ñamde son noddama yo gartoɗo ñama ngare kono noon gayra nasirina taw wona fandiɓe ina hu ɓendugol ñamde nde taw wona fandiɓe ñamko ɓendugol ñamde fande ɗe wona joɗɗa kay guila barmi tagge ɗum walakin ko woni ida du itum so on nodda fadkhulu naate son mbiyama ngare ñaame bisimillahi ngare kono fa ida da imtum so on ñaami on gayni fantasiru cattuɗe jeehe wala musta'nisina hodo ñiibe ɗon oɗon puɗɗa ɗi hadisini yewtere wona ñiibon ɗon tan ɓeena kaala takor ko yaaji ɓeena kaala ɗum ɓeena kaala hono mbatte ɗum inna zalikum gande ko ñiibgol mon ɗon ɗum mon kana yusin nabi gande en lorla nelaɗo Allah fa yastahi minkum nelaɗo hersa on hersa yaltinde on wallahu Allah noon la yastahi min al haqq Allah kam hersa haalde gon Allah haalni on
allay wa ida sa'altumuhunna so on ko namdo don rewbe be mata an kakin so won kakin jugidon e mabbe kaajo horon so don namdobe fasaluhunna min wara'i hijabin namdo debe caggal tata ko wana don nata biya kuni wara la don kebe caggal tan biya boje la don lubal min hasada sayna kebe caggal namdo da koy woni sababu ayo ha ayo jippi sayyidina umar wina ya rasulullah yadkhulu alayka albarru wal fajiru o wi suudu galle ma o moƴƴuɓe nanaton fajirebe naton ɗum noon falaw amarta ummahatal mu'minin bil hijabi sa yamirino rewɓe nena rewɓe maɓe ewa wirnade ɓe gona bangi min gona bangi ɗum ɓuri tan Allah jippini o ay Allah kala ko yiɗi Allah waɗa comme sayyidina Umar ruya habarama anna rasulullahi kana yakulu wa ma'ahu ba'du ashabihi nela sallallahu alaihi wasallam nyamanno taw yogay sahaba makko ne nyamde makko taw koy lahal taw wona rew makko den don en gono fa asabar yadu rajulin minhum aisatu wa hiya taakulu ma'ahum fa kari hannabi sallallahu alaihi wasallam andi juudi ma aisha ma ko juude dadde seeda e be kirto non jam wode sahaba be jungo mum ma taw sikano ko husere tew tan yumma aisha wulli seeda nela non dum musi dum seeda Allah jippini wa ngara e goro nan der hay so kaake namdo do kebe tagal namdo badan sadio ni tan e waden han en kada e sikka husere tew tan ne go juggo dan go wondo Allah boni waso ko nyidi Allah jippini de do gede ko allawi zalikum dum mon ada haruli qulubikum dum buri labande berde mon o qulubi hinna buri labande berde mabbe kala ko adar sikkitare majjani wa ma kana lakum hananani on an tu'zu rasulallahi sallallahu alaihi Allah o do horbade dum aya garo won sababu ko gorko goto e sahaba be ne wi'a Talhatu bun Abdullah walla bun Ubaydillah ewa won wiete o wi o mom nyumbo o may hay lawol tan o wone miijade may hay lawol o wi za ubida rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakatu aisha o wi kala ne nelado may mi restade yumma aisha o wone miijade do berde makko tan kanko sahaba o may ata nde o miiji do berde makko tan onim siti o ari o yaari koyde makko ha galle nelado Allah o addi pucci sappo o wi o waɗi ɗum e jihad fi sabilillah o rimɗiɗi korɗo Allah yaafimo noon o miiji tan noon o addi pucci ɗi yama taw o haalnani nelaɗo Allah ko ɗum addiri kono wonko miiji ko miijadema tan debbo nelaɗo Allah so maayi omo resta ɗum nde o wi ɗum ngo miijo moƴƴani o tubani Allah andi miijo ne bon ngo miijo ko bon o tubani Allah noon o addi pucci sappo yo nelaɗo waɗi jihad fi sabilillah o addi maccuɗo o wi o yumɗini e jihad fi sabilillah Allah yaafimo kono ko miijono tan kono sahabaɓe gandano koye har ko ma ay o teli nde ɓe gandi Allah wi wala an tankihu wana odon detta kadi azwajahu rewbe makko min baadihi abadan caggal nde o maayo oto dettere makko ha cey tagati ko badi dum wonan go miijo ko bongo inna zalikum dum mon kana latima indallahi ta'ala to bakkar aziman mawd Allah wi paame non in tubdu shay'an son peññini huuni aw tukhfuhu walla on cuudi dum fo bod andi kala ko peññin don bod andi kala ko cuudon bod andi ko miijonda ko bidani majjani biya fi mono miijino do nandi walla ɗum woni wala an tankihu wana kadi deston azwajahu rewɓe makko min baadihi caggal makko abadan ha cey inna dhalikum gande ɗum moɗon kana latima indallahi to Allah to de ko bakkar aziman mawɗo in tubdu shay'an so on peññini hunde aw tukhfuhu walla on cuuɗi resde rewɓe nelaɗo Allah caggal mum gande fa inna Allah kay kana serani bi kulli shay'in kala hunde yo hunde aliman ko ganduɗo famo jazikum alayhi kanko woni joɓowon ɗum ngande noon o wi ko yo rewɓe rimɓe ɓe yo kudde yeɓe moftede la junaha alayhinna noon ala e maɓɓe kamɓe rewɓe rimɓe ɓe fi abaihinna e babira maɓɓe jibinɓe ɓe bamma jibi bamum debbo e bamum ɓe so garino na ɓe ngala paddal
wala abana'ihinna bibbe mabbe be jibini e bibbe mabbe bibbe mabbe e bibbe mabbe be so ngari ina nasa wala ikhwanihinna miniraabe mabbe worbe walla mawniraabe mabbe worbe ina nasa wala abana'i ikhwanihinna wana bibbe masalan anani de worbe bibbe mabbe worbe bibbe mumen so ngari ina nasa wala abana'i akhawatihinna wana bibbe kay be ganduda ko bandira mabbe rewbe be jiidi yumma baba taw ko rewbe bibbe mumen be so ngari ina nasa wala nisa'ihinna wana kadi rewbe be ganda ko julbe ben kadi so ngari ina nasa wala ma malakat aymanuhunna wana ko jeydum nyambe ko ena horbe mabbe maccul mabbe ben fo ena dagi ngarata mabbe jiindira mabbe kalda mabbe baati ala e dum tawirgal ala wattaqillaha kuli allah ko jamira don ko inna allaha allah kana sayrani ala kulli shay'in kala hunde sahidan ko seeda hay hunde suudake allah nani onon rewbe ko jambe don ko kuli hen allah inna allaha alla non wa malaikatahu alla e malaikaaji mu yusalluna ala nabi e be juula ene laad allah sallallahu alaihi wasallam e be juula ene laad allah aha dum non ya ayyuhalladhina amanu ihi mun gongimbe allah sallu alayhi ngarendu wona dene laad allah bima yaliqu bihi ko hande wa hikmatu salatil malaikati wal mu'mini ala nabi tasrifuhum bidhalika sanani non wiede malaikaaji e julbe yo ngar juula ene laad allah ko teddinde julbe be ko teddinde malaikaaji ko teddungal mum wona dum neddo julde ene laad allah ko teddungal mum ala ko nafar ne laad allah ne wonno place ala do Allah dari sapol gol Allah dari adani o place wadde an ko teddungal ma ko ar wan nafma wana en nafan mon wontuda o ala ko nafarne laadal tawde men da ko Allah wat Allah yurmonomi Allah wi gon koy wadde ko biida yo yurmo ko dum gon may wadde ni wana kanko jaborno ni amona wat andi kam sohla ngad duwade yo jabande kam sohla taadu kanko ko wayri wadde way gonde wadde kay rek yo du yo jab kanko ko jabi walla sabu haysu iktadu billahi fi mutlaqi salati be nyamtini Allah e mutlaqu salati wa idharu ta'zimihi sallallahu alaihi wasallam anani de e bellirgol salatu e anani de e fenyinde masalan mawnugol ne laad Allah o mo kafaru li ba'di huquqi ala khalqi e yobondirde yogay haqqiji makko e tagore de li annahu alwasilatul uzma fi kulli ni'matin wasalat lahum kanko woni jokkorgal mangal e kala neema ngal ene yetto neddo wa hadda ala man wasala lahu ni'matu min sabtin an yukafi'ahu wana ha ena hani kay sa itti huuna rokki neddo ima jarama kay ma to walla wawde kanyum ko rokkuma enen non ala ko bawde wadande ne laad Allah mbado ko nyaagaade Allah yo yurmo wona fa salatu jami'il khalaiq alayhi mukafarun li ba'di ma yajibu alayhim min huquqihi way kono jobdi yoga e haqqeji makko di baddide meden wana fofo kabe mbaawa yobde وإن قلت إن صلاتهم طلب من الله وبي سابي إن عند جولغول من أمكو كان كنا لا الله واي كنا أبود الله يو يرموني وهو مسلين عليه سابي الله يرمو الله ونكو يرما دم ثم كم كان الله على فايد طلبوا أولا مطلقا طلبوا أولا أمر أولا سن بيو يرمو ونكو يرما دم سن دور يرمو ونكو يرما دم ثم كم سخلان كريم بينا وبي سند بيما نون جاب دام بأن الخلق ma kanu ajizina an mukafaati de wonno tagore de ko runkube yobde ne la Allah gandano yobirte dala bu min al qadirin maliki an yukafihu on sahabe dabbay lamdo kattando o yo yobande Allah yoban min ne la Allah ina ko mbe yobdem kon an Allah non yobal min wala sakka anna salata al wasilata lin nabi sallallahu alaihi wasallam min Allah dum kam sikki ala yurmede yettotone ne la Allah de ummoto ko Allah de kam la taqifu enda haddi den dar xaw fa kullu ma dalabta min Allah zadat ala nabiyhi fa hiya da'imatun bi dawamillah dum ko duumi don duumugol Allah Allah no ala da haaj de yurmede Allah ko duumi en Allah ala da haaj kati de wonno jurmoto do ala da haaj de yurmede Allah en Allah ala da haaj Allahu إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا إيه مرغون بالله صلوا عليه جرم دين الله وسلموا كسنيم تسليما كسكو يا اللهم صل على محمد وسلم بيرون وينون
فالصلاة على النبي أمرها عظيم وفضلها جسيم جلد نلال الله الحالم موني بر المنكر موني وهي من أفضل الطاعات ويدعي الله بر موني جيا وأجل القرابات ويدعي الله بر موني كدي أدني بال دعي الله دعي الله بر بالله ركوه هنجيا حتى قال بعض العارفين أيوة أندو بيج الله جاب الله بي إنها توصل إلى الله تعالى بياما أيوة اللهم صل أن يتنين الله من غير شيخ تو هاي شير غور أرتكي هاي شير غور أجوكون دراي تجاك كل مرة اللهم صل على سيدنا محمد وسلم أما يتاك الله لأن الشيخ وسند فيها صاحبها لأنه شير صلاة النبي يتوم نقول صلاة النبي كنا لا إنسان دنينا لا كنون كنا وبتاجر adan ma nangude ceerno kay ko ayata gene laadal kono jetti ne laala kala wala cheikh aade ceerno non non ko makko heyti ma mum kis dum non kala duumido salatu ala nabi woppaani o yettote o yettata Allah li annaha turadu alayhi sabu salatu ala nabi en arde en laadal sallallahu alaihi wasallam en arde en laadal sak sinno walla gawdina en laadal sallallahu alaihi wasallam ko wana ko jiida e dewa Allah godde de wala salatu ala nabi de kala zikru mo wana salatu ala nabi fala budda fiha min ash-shaykh wa bayna ladif an astaghfirullah en subhanallah en alhamdulillah en ala zago nanya ceerno taw ko arif wa illa sudum ala dakhala shaytan nasat dakhala shaytan wala men tafi sahibuha biha tawajjado o naftarta dum non اللهم صل على سيدنا محمد وسلم أجمعوا بين الصلاة والسلام وين دين حق الصلاة والسلام وصيغ الصلاة على النبي كثيرة وكم ودي اللهم صل بين لي لا تنسى كنت ذاك أي قرآن دار وأفضلها ما ذكر فيه لفظ آل وصحابه مدير فونهم بها اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تو آل عليهم صحاب عليهم عنده جنبنا اللهم صل على محمد وسلم والله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سلم عليه آل أرايمنا يقول بيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ويقول موجود وعلى بعد صلاة الفاتحة فمن تمسك بأي صيغة منها حصل له الخير العظيم ساجوك كلا جول كل نلا الله إنه يجيس كلا هن موجود دا أنا بدي وجه هو برا إن الذين يؤذون الله ورسوله بأن لرلا الله بأن لرلا نلاد الله بأن جد بلرد الله نتكلم لرد الله جد بلرد الله ورسوله جد بلرد نلاد الله أن بعد فنبلا أن دوا فنبلا أن دوا بنال لعنهم الله بيدو الله هدي من في الدنيا أدنى والآخرة الآخرة الله هدي بيدو أدنى الآخرة وأعد لهم الله يبلني بعذابا لتمهينا كوينوج دينن كو جيغول والذين يؤذون المؤمنين بين غندا ان لور لا جولبه بيا مكو سينا علي وندي موم والمؤمنات جولبه ريوبه هنا يما عيسى ان جانغي نوم ان الذين جاءوا بالافك بغير ما اكتسبوا ابي لور لابه تاوانا كو به باغتي ابي بي بادي تا مبالاني ابي تكابه الله يفقدي تمالو بين كام دون تيما بوتانن فنان واسمان بكار مبينن فين